min calmini on moni kala inde mun e yettode mun no gondon e no gonirɗon min mbiyoni on jokku e wadde partager ko watte ko kono kadi lirde ɗum e adude hen jiyanɗe moɗon nde tawno ko watte ko onon mbaɗante mbiɗen padi e moɗon yiide gueɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗo tigui rigui ene holla ko watte ko oɗon jogui hen weltare oɗon jogui hen softede hande noon e garnat bandiraɓe toɓɓe ɗiɗi ɗe ganduɗa toɓɓere adande nde oɗon gandi semaine de la jeunesse udditama uddir ɗum noon ko hoorejo leydi Sénégal woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye udditama toon to Thiès wonko teskiɗen hen ko eɗen mbawi wiide so tawi yaridani ɗo e ko heddi e mandat makko ko wona ko waɗata fayida sabu semaine de la jeunesse ɗum wona parti politique jeeyi ɗum wona diwan jeeyi ɗum jeeyi ɗum ko ɓiɓɓe leydi Sénégal pop e mbadi kuptidinde sukaɓe leydi Sénégal caggal gudditoyowo ɗum o ko président hay hunde ala ko findiri e coalition Diomaye président hay hunde ala ko findiri e militant ji Pastef hay hunde ala ko findiri e militant ji APR so tawi en ƴeewi e yiyande men raɓɓere pratique jeyetenoɗo e régime aji ɓennuɗi so tawi président ne yalta yo simisaji yo mbaɗe confectionné yo laafaji yo mbaɗe confectionné yimɓe mbaɗe autoji dokke pasuji dokke sandwich dokke 2000 aji dokke ɗum ngara wiye so kaari haali tan poɓɓe luuke so kaari haali tan mbaɗe ɗum luuke ɗum ene wayno ko ɗum ɗefɗen yiide ɗo henna sabu jeyaka e pratique uji Pastef wadde confectionné tisataji so tawi en duttima caggal ni kala événement aji ɗiɓe mbaɗatno sa daari jiyata ko drapeau Sénégal ene waɗa flotté hen rarement jiya drapeau Pastef waddi ɗo yarete ɓe hufɓe président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ancien ji système o toɓe jogori nannude président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo wona ko nafata ɗum te wona ko nafata leydi ndi wona wadde mobilisé yimɓe wiide soko tawi tan président wiyama waɗama annoncé en arane haala on fof goni e lugde Diomaye lanu bëgg Diomaye lanu bëgg Diomaye lanu bëgg wona e stade andete Sonko lanu bëgg wona e stade andete Macky lanu bëgg wona hen andete koye urnuji ɗum kadi yataw ko activité politique ɗum kadi yataw ko saaha campagne kono ɗum ɗo hay goto wawa dartinde ɗum sowona président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe ganduɗa nene kuufimo so tawi en kaldat Allah wiyeteɓe hande ko kañumen goni coalition Diomaye président goni tan koye nannudemo e yeelede goni tan koye woɗɗindemo enɗam makko hay sinno ni ha ɗo yarete omo wi kanko ko Pastef najo ko heno jeeya ha ɗo yarete ko heno jeeya ko noon tan yirete ko noon wiyete kono ɓe soko tawi ko ɓeɗo kuufimo hay sinno ko heno jeeya o jogorani wadde hen ko moƴƴi e somo yaltane o yaltirta hen no feewi kadi kanko ko président ɗo yarete to fayato ala ndiyam sabu ko pratique ɓennuɗo kiiɗɗo gonnoɗo ɗo guila e temps Abdou Diouf ha yetti temps Macky Sall ko ɗum tan woni ko yiya ɗo henne hecci hanki président Diomaye wonko addani yimɓe wotande ɗum wonko addani yimɓe wotande Pastef walla président Diomaye addani yimɓe wotande ɗum ko yimɓe ne paadi justice e leydi ndi yimɓe ne paadi potal e leydi ndi hande ko ɗum ɓuuri jojjude kono e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi fof ala hen ko yiya justice ala e leydi ndi nunɗal ala e leydi ndi a yiyat tan ɓe ene piye ene ɗeɗɗe ɓe ene mbaɗe bilbo bili bayna ɗum woni e leydi ndi ɗum woni ko wonno ɗo ɗum tan woni ko wonno ɗo ɗum tan woni ko jokki kono noon ha yesso ko lawol hande
politique gonnoɗo ɗo henno yimɓeɓe hande ndiwi on politique hande sukaɓeɓe ko miijo wongo jogui ko yiyande wonde jogui kala ko neɗɗo waɗi ma artu ha e juuɗe muɗum mboɗo andi tan kam soko tawi ko ɓeɗo hufɓe jomayi kuufi jomayi rien n'est spécial jogorani waɗede ɗo e 2029 rien n'est spécial ɓe haaloɓe en mbiya jomayi ko an jogui arme an jogui gendarmerie an jogui kalis firti ko aɗa wawi sogde aɗa wawi fiide aɗa wawi warde aɗa wawi hadde yimɓe hebde ko poti ko hebde ko ɗum firti an jogui arme ko nafata sona fellude an jogui gendarmerie et police jaggude sogde an jogui kalis wurdo koye goto kalis soko tawi ko ɗum ɗo wonduɓe e président Diomaye mbaɗata encouragé leydi ndi yahata ciɓal ɗatal ndi yahata kono ko woni yeeso daɗani guite ko woni yeeso daɗani guite ha yeeso ko lawol goɗɗum ko wona ɗum hande ɗo yarete yimɓe fof kalata koye candidat président Macky Sall pour l'ONU min de en tant que neɗɗo Sénégal najo en tant que Afrique najo ndu wonto momi ko Allah ne wawi candidat makko ɓenna Allah ne wawi o gagnant en tant que Sénégal najo en tant que Afrique najo point ko heddi noon ko wiyete Sénégal wallanimo ko ene waɗi yimɓe ene pelamo Sénégal wawa hande état Sénégal hande wonɓe ɗo ɓe mbawa wiide ene mbaɗa porté candidat Macky Sall wawa wonde ko nane subaka tan ɓe mbinomo ko gujjo ko penowo ko barowo ko cohowo nane subaka tan ɓe mbimo noon e saato ndew ardi leegal ngal nde kikiɗe hande tan ɓe garta ɓe mbiya hono makko ala yo ardu wuro ngo ma yimɓeɓe mbi ɓe onon kam ko hol onon wawa wonde no musiri foof ɓe jadata e président Macky Sall wawa wonde ko nane subaka tan ɓe mbannomo accusé goɗɗum ko wona ɗum président Macky Sall soko tawi ene yiiɗi Sénégal yo wat porté candidat muɗum Sénégal ɓuuri somi jumani mataw ɓuuri ɓallade Maroc e Burundi holko ittata ɗo en ittata Macky Sall Maroc yaha Burundi ene nawa toon candidat muɗum Sénégal nan ɗo ko ɗo jeeyɗa ɗo jibineɗa ɗo jangguɗa ɗo mawnuɗa ɗo laamiɗa martabaji aduna fof ko ɗo keɓɗa e nder leydi ndi pourquoi omo winda état Sénégal holko haɗimo wadde déplacé o ara hande ko ɓe Allah waɗi ɗo o wiya ɗumen manam mboɗo ɗaɓɓa loni mboɗo ɗaɓɓa Nations Unies jimmi ko yon ballam yon mbaɗam soutenir so waɗani ɗum so windu soɓe beelaɓe mbasa jabademo saabu Burundi ɓurani Sénégal gardiɗo Burundi o ɓurani gardiɗo Sénégal o foti ko arde ɗo o wiya mboɗo sohli mballe kam keede caggalam o waɗa no Amadou Hoɗo wanno ni nde sohluno bad joddima e mabɓe ɓe duusi candidat mum so gañima so gañakine kamɓe duusi candidat mum ko noon foti wonde enen wiyoɓe ko ɓiɗɗo Afrique ko ɓiɗɗo Sénégal naji en ballumo ko pop d' accord yiɗande hoore mum wona añande bandum kono kadi est ce que bande waɗi ko foti wadde yimɓe hewɓe ene mbiya état Sénégal wallani Macky Sall min mbimi état Sénégal ne walli Macky Sall min analyse am état Sénégal ene walli Macky Sall min mbiyamini ɓe goni koye wadde luuke yo gonga majju état Sénégal so tawi no welaka wallude Macky Sall tawanno fawe mum dossier mo ganduɗa so yettima ONU automatiquement o wiyete hadema e wadde déposé candidat ma an aɗa jogui probléme taw e leydi ma est ce que oɗon gandi hay accusation goto taw rewane Macky Sall ko haalte ko verbalement ni haalete ha verbalement ni haalete ko wiyete o wari ko wiyete o sohi ko wiyete o wujji ko wiyete o wiyete so Nations Unies andi ko accusation palpable memotoɗo jiyotoɗo sinno nde état o ari nde automatiquement uddirino manan laabi ɗi ganduɗa taw manan omo rewe
won poursuivre gonɗo e makko o jogota ko temps wiide omo sohli Nations Unies hande taw ɗo to on banggue pour min état Sénégal koko wallimo caggal taw portanimo plainte caggal wiyani taw yo ar o noto e satu régime makko mayɓe ɗo ɓe e gañiɓe ɗo ɓe e sokaɓe ɗo ɓe e boniraɓe ɗo ɓe e wayno leydi caggal état Sénégal wiyanimo noon taw pour min état Sénégal koko walli président Macky Sall pour min ko heddi noon no mbimami nani ni omo fonno wawde arde e leydi ndi a wawa laamade leydi duuɓi poɗɗindani guila tan conseiller municipal ha président de la république jaaha cohla Nations Unies birtoɗa leydi ma binda ɗum lettere mbiya balle kam jaaha ndi leydi mbiya jaggane kam wawa wonde yimɓe yo kaldu gongo jam mofani Elimane e konngol Touba jam mofani Elimane holko waɗi mo arde ɗo yo ar so arani ɓen jogui hat tan wiide o arani ballanimo ko heddi noon moni fo nene haala ko woni yeeso daɗani guiti ko woni yeeso daɗani guiti toɓɓere men wonde ko grève aji otoji ɗi so tawi en kaalat gonga ko état Sénégal guila wona hande ene yeebi transport leydi ndi saabu transport leydi ndi ko cahan ɓolo woni hen cahaneri ɓolo ko ardi fof yen otoji guila 1960 guila Cheikh Oumar ni yaara hoore fonde oto mo ganduɗa sa jooɗima e muɗum aɗa daara leydi oto mo ganduɗa sene daro ko ma apprenti diwa fof e ɓolel yesso holno foti accident ji jiyeteɗo par semaine holno foti pitali keddotoɗi hen guila ko ɓooyi état Sénégal koko yeebi transport leydi ndi hay arɓe ɗo ɓe koko jeebi transport leydi ndi holɗo fawi askidaji ne mbaɗa mbiyeɗon yon ngar ene waɗe contrôle visite technique mbiyen oɗon mbaɗa grève et pourtant de ɗo carburant ustama ha joni oɗon mbaɗa ko weeli on ganda kay état woni waɗi faible état o koko waɗi faible so état waɗano faible ustata carburant fodde wonde ko usti ko ha ɗo ɗo yarate transporteur uji en cali ustude passe holɗo fawi oto poɗɗo nawde yimɓe 12 waɗe yimɓe 16 holɗo fawi ɓenen yon ngar mbaɗon visite technique mbiyon par la force ma centre contrôle technique aɗa tawoy on ɗo gonɗon to te mone mum fof cohluɗo visa kala ɗo mbawɗa wonde ara Dakar kala mon cohluɗo opération ara Dakar te temedere moɗon dokata ko Matam Dakar Tamba Dakar Kédougou Dakar Sédhiou Dakar Saint-Louis Dakar kala ɗo mbawɗa ɗon maɗa ko ɗon dogata mbiyeɗa ya ar keɓon ɗo oɗon mbaɗa grève waɗoɓe grève ɓe sont des politiciens ji mbaɗat ɗo grève wona syndicat c'est des politiciens ɗum ko état wawi drade hen ferme goo jogono hoore mum transport o fawa ɗum e lawol mbiyon ɗumɗoji no heewi e lawol he monte suji no kewi pourquoi pas monte suji kewata pas de nunɗal ala hen nunɗal ala e montoɓeɓe ala e montanteɓeɓe ala e wateɓe transporté ɓe hay hen goto nunɗani hankkadi no wonti gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe kuftidinde enen fof en mbooramen jetti Allah transport leydi ndi hay goto bonnani ɗum so wona état so wonno darorto darde tinde fo waɗa ɗum e lawol kala cohluɗo passe de permis mum gara Dakar mbiyeɗa ya ara mbaɗa visite technique mbiya Dakar ne woɗɗi on dokka lebbi poɗɗindani non état ne waɗi faible état koko faibli wona état joguiɗen état o ene faibli holno foti laabini wiyano ɗo henne kala moto jakarta yo jogo numéro balɗe joyyi ɗum waɗa ɗo wuwu woppa yaari banggue kala ko fawa yimɓe pawta
kadi enen koye men so tawi état ene walla en ko enen dartoto enen be état o ne tampini yimɓe état o ene lebti yimɓe ya hoɗe bedda ha goto susa dirtindema ya dognu oto mo ala permis hay goto susa jaggudema ya jogo moto mo ala matricule hay goto susa jaggudema ko enen koye men mbiyata ɗum wona lawol so tawi état darima ina wadde lawol mbiyen état kadi eyi minen gotanno moon garɗon manan ko wadde min naggam te minen de min goni koye liggade mbeɗe mbaɗa a liggade ko liggoɗa ko pawa ɗum e lawol taw hay goto a lorani keeɓa ko poɗɗa hebde mbasa lorde goɗɗo o on les cakaniri o ko cakaniri o poɗɗen woppude bandiraɓe so waɗi gantude e golle he min ñaaguima yafuye Windere TV salmini onon kala no gonɗon e no gonirɗon mi wino on nane c'est vrai en mbayrodiri ko ɓalli ɗi ɓurodirno kono ko mawɗum yettude Allah en calmini kala en kamɓe pop en calminiɓe yalla ɓeydu so tawii surare Windere TV ha yeeso ko lawol